Yeah, salam, salam. Encore une fois, on est là au J Hip Hop pour hawrude sixième édition, kanko jeyi, organisé par Iba Men. Donc voilà, it's me Lambalo mo jeeron ɗo, mo heewani vraiment yaltude, et surtout e nder yaltu feeñde écran et tout. Donc juste hannde mbeɗa waɗde présenté émission men Rap Pulaar Innovation. Donc tournude seeɗa, yiide artiste uji waɗɗo presté, surtout kamɓe dañɓe chance waɗde compétir e nder émission, walla waɗde compétir e compétition kanko jeyi. Donc tournude maɓɓe, mi yiya ɓe, mi posa ɓe quelques questions, holno mbaɗi préparé événement o, holno ɓe mbaɗiri, holno ɓe dañiri chance waɗede sélectionné haa ɓe njetti ɗo quoi, parce que c'est pas du tout évident, kadi wona affaire goto ganduɗa hoore ma ne weeɓi quoi, parce que je pense que y avait beaucoup d'artistes qui ganduɗa hoore ma waɗnoɓe, dañoɓe, waɗnoɓe proposé pour waɗi ɓe ƴetta, ɓe waɗi ɓe ƴetta quoi. Donc one by one mami tourno, mi naata e gayuji, mi ƴeewa posé ɓe question quoi, inchallah. Eɗen ɗon dardi e artiste. Depuis hol ɗon? Depuis Kolda, Madina Gounass. Kolda, Madina Gounass. MG, MG, ouais. Le nom, c'est comment? Min Alzo de Rim. Alzo de Rim quoi. Alzo de Rim ko an waɗi ari waɗde ɗo représente Kolda naaɓe. Kolda naaɓe fof nan cappima quoi. Donc holno mbaɗirɗa préparé, bon, holno gardirɗa quoi? Oui, est-ce que eɗen paari effectivement pour waɗde compétir? Ko noon, mi addi ko heewi, mi addi ko heewi, kadi gaddanmi ko kamɓe quoi, kadi nawtanmi ko kamɓe. Ko gaddumi ko toon guittumi, kadi nawtanmi ko kamɓe, inchallahu rabbi quoi. Min ngari, min participi fof, inchallahu rabbi, te min kooli, min ɗamini, ma woto Allah nawi ɗum, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. No jiiruɗa ɗum? No jiirumi ɗum ko waɗi sow, kadi notama no feewi quoi. Rappuruji ngari, talent ji kewɗi, eyyi, eyyi. Aussi kadi minen ko hen min janti. So wi talent kam min mbaɗomi hen quoi. Wadde minen fof ko min talent ji ɓoli quoi. Ɗum waɗi affaire o ne jurwi, ne ruuki, ne weeli quoi. Kadi yimɓe notima normal. Donc yidde wiidema rek bonne chance, bonne continuation. Je pense que min padna final. Inchallah. Moɗon. Ƴetta ɗum quoi. Oui, oui. Donc wa depuis hol toon? Wa Kolda. Wa Kolda. Kolda, MG. Kamɓe onon fof kala mbaɗo won ngara mbaɗon soutenir boy mon quoi. Vraiment omo jogui talent. Donc ko artiste poɗɗo waɗede soutenir. Ngaron direction finale quoi, inchallahu rabbi. Ok, merci. So dernier mot ma quoi. Min dernier min o so wona wiide ɓe hunde fof ko jiiɗa, koko hoddira, gurdam e mayde tagdaro capital yo ña, joomum ñawat ne safro, hay ko sellata, taw mayde sowmi jam fo gil fuɗɗode rafi ma, mi haalira ɗon rek quoi. Merci beaucoup. En tout cas, bonne chance, bonne chance. Ouais, ouais, ala. Et ça va aller, inchallahu rabbi. Ok, merci beaucoup. Encore une fois, min ɗo, min gonde holon? Le nom, c'est comment? Masi Boy. Masi Boy. Masi. Masi Boy, depuis hol toon? Ah, toon to Tambacounda. Le nom, c'est comment? O ko Bébé Elma. Bébé Elma, from Masi Boy. Région de Tambacounda. Tambacounda, ngarɗon waɗde ko besoin quoi. Donc, juste question goto mo jiɗɗon namdami. Holno mbaɗɗon préparé compétition? Compétition, holno mbaɗirɗon ɗum préparé quoi? Eyi, compétition. Préparé no min waɗiri ɗum. Déjà, minen, wona min ɓooyɓe compétition o no feewi. En même temps, ko yidde amen rek, e gomde, e jaɓde liggaade e musique o, hannde addi men ɗo. Hannde woni première fois amen, en même temps, waɗde collaboration e compétition. Si, so tawi mi faami, eyi, kono arɓe waɗde prouvé quoi, ko talent nan toon. Après, on arɓe hollude Sénégal fof kadi kon joom talent en quoi. Eyi, komin joom talent, parce que région de Tambacounda, sa wi NG Boy, ɓe anndi fof. Eyi, neɗɗo noon saɗa liggo, wota ñaagaaki Allah rek wonde e wuro ma. Il faut yaha e nokkuuji ngannduɗaa. Eyi, min ari ɗo dow émission, ɗo e nder Hip Hop Guédiawaye ɗo. Eyi, hannde compétition o kadi Allah hoddiri men ngari ɗo. Eyi. Jooni, bon, ko comme no weeri ni, bon, préparation min e hoorem, ɗum ɗon mi namdaade. Holno mbaɗirɗa préparé, surtout Kono wima ni rek, compétition quoi. Kono wima ni rek, parce que compétition o, minen min meeɗa waɗde ɗum. Ngol ɗo woni premier amen fois ko compétition. Eyi, min arino, adduno men dal ko no wima ni rek, émission quoi. Eyi, min ari waɗde présenté émission o, min waɗi émission o, Allah newni. Eyi, compétition o kadi tawi men hen kadi quoi. Kanko borom compétition o waɗi men ɗum présenté. Ɓeyɗo ko min rapport ji quoi. Eyi, min ari kadi hollirde talent ji amen quoi. Kadi min ari hollinde wa Sénégal walla wa aduna o, région de Tamba no jogii yimooɓe quoi. Surtout wa NG quoi. Surtout wa NG. Surtout wa nouvelle génération. Ok. Waaw. Ok, bon, ko noon quoi, nouvelle génération dari ɗo quoi. Kamɓe ngummi ha leydi mon ko toon. Waaw, région de Tambacounda pour waɗde représenter Tambacounda e kuuɓal. Donc, Tambanaaɓe, ngannde koye hare mawɗe ngonɗon quoi. Donc, ngaron mbaɗon soutenir boyji mon ɗi. Voilà. Je pense bien, min kaɓi mon final de, final. Eyi, final, inchallah. Final de, ƴetton ɗum no won ɗum Tamba. To men ɗamini. Ok, bonne chance. Inchallah rabbi, bonne chance kon. Yo Allah newnu kay digo baye. Ok, merci beaucoup. Ah, waaw, encore une fois, en tourni kadi, en ngarti Ha kawruɗen nde artiste ganduɗa hoore ma, konko no hoore makko jeeyano koye waɗannoɓe presté quoi. O jeeyano koye, comment dirais-je, waɗannoɓe ko presté compétition quoi. Le nom c'est comment, no mbiyeɗa? Ibzo King. Ibzo King depuis on ɗon? Ibzo King from Donnay Tareji. Tareji dans la région de Saint-Louis quoi. C'est le département de Podor. An ummi Saint-Louis pour arde ɗo wadde compétir quoi. Tareji fasim 6000 ha garim ɗo wadde compétir. Donc, holno mbaɗirɗa préparé compétition? Oui, compétition o mbaɗirmi préparé depuis o waɗi ɗum organisé. Gila nden kam mbiyatno wadde ko wonde affaire uji mbayɗi noon quoi. Te en fait min komi janngowo. Joni noon mbi ko min holno potimi wadde hami yaaha. Joni noon joddimi e jibinaɓe kalde mumen mbimoɓe kam janngowo. Te kadi compétition oɗo so tawi a nani ɗo ma dañ visibilité kewɗo. Joni noon mbimi ɓe mbi kam joni ko jiɗɗa ko yaade, mbimi eyyi jiɗmi ko yaade. Joni noon ƴettimi billet, hammo kam ƴettude billet sortie, kam janngowo troisième mbaɗemi. Après ƴetta billet sortie. Hikka mbaɗemi BFEM, te hikka mbaɗemi BFEM. Hikka troisième mbaɗemi. Joni ƴettimi billet sortie am pour yaade waɗe tawtire concours. Uniquement pour arde haɓere quoi. Haɓede, haɓede. Pasimi 6000 aller retour. 6000 mbaɗimi aller, tamma. En tout cas, c'est pas Anu ko yiɗde quoi, sa yiɗi hunde, il faut kollata. Effectivement, c'est pas du tout évident, wona hunde wemde quoi. Wallahi. Ko hare adduma, kadi ko hare garɗa, kadi ka jiɗɗo vraiment de ɗum ndam quoi. Wallahi. Donc wa Tareji quoi, Donnay Tareji walla wa Tareji? Donnay Tareji, wa Tareji, wa Sono. Seli seli fof e kuuɓal quoi. Donc kadi ɓe mbaɗma support. Ɓe mbaɗma support, ɓe mbaɗma support quoi. Wona affaire goto beɓɗo quoi. Donc wiide wiidema rek courage. Bonne chance, ça va aller, hein. Merci beaucoup. Mbatta hakkille jangde nde rek. Inchallah. Parce que aɗa andi rap. Non, wopata rap, so Allah jaɓi. Rap. Il faut jogoɗa connaissance goɗɗo surtout quoi. Wallahi, gonga. Pour ganda hip hop, il faut gona bitu. Wallahi. Et pour mbita, il faut gona jannguɗo quoi. Ko ça so wona pulaar, français. En tout cas dal, continue jangde quoi. Bonne chance pour l'examen aussi. Merci beaucoup. Ganda min BFEM avec mention, inchallah. Ok, merci beaucoup, bro. Ok, merci beaucoup. Nder rap pulaar innovation quoi. Teppel teppel, koyngel koyngel, min njaha min tourno. Min ƴeewa wadde participer mum fof, min ƴeewa haaldude mum no waɗiri, comment no waɗiri préparé hawiti ɗo. Donc actuellement min ɗo, min jodde, walla min darde, le nom c'est comment? Min mbiyeɗa? Black King. Black King depuis? Black King from Boulankadji, Beka from Beka, l'homme d'affaires. Dans hono région mbatta représenté? Non, représenté après rek, min beltima affaire o programme no yaari ni. Yo Allah naw ɗum yeeso. Kadi kanko jeeyi minen fof min gari ɗo pour waɗa participer affaire oɗo. Ha mi ñaagui rek Allah naw ɗum yeeso ha ɓurɗo inchallah. Kadi min ziyara Iba men, vraiment kanko mo ko tinnima affaire o guel fuɗɗi ha joni. Kadi après chaque fois on waɗa ɗi affaire uji quoi. Kadi jeeya ko yiide leñol ngol kadi yiide naw ɗum yeeso. Ha min vraiment hamin jaarom, yo Allah wurnu mo ha ɓurɗo inchallah. Amin, amin. Effectivement, haali ko Iba moom ko neɗɗo ndanan quoi. Normal, normal. Chaque année mon ƴeewa wadde kene weltina men quoi. Mon doga heen pour hollum hip hop pulaar wawa dañde doole, wawa dañde, wawa towde, wawa yeeyde, wawa anndede quoi. Mon ƴeewa wadde promouvoir artiste aji on côté kadi eɗen mbaɗa mo félicité, eɗen mbiya mo courage, courage surtout quoi. Donc, je pense que aɗa jeeyano e ɗum ko a waɗi participé e compétition. Ouais, mi waɗi participé. Holno mbaɗirɗa préparé quoi? Holno mbaɗirɗa préparé? No waɗi préparé yidde yaadu nawde hoore mum dow, yidde nawde pulaar dow rek. Taga min jeeɗi ɗe participé affaire uji ɗo quoi. Kadi ɗum no wawi nawde leñol ngol so yiyama boji poɗɗi amen no poti ni. Pour participer affaire uji ɗo, wonata ko goɗɗum e goɗɗum quoi. Ɗum tawi min mbokki affaire o, yo Allah naw ɗum yeeso. Yo ɓurɗo inchallah. Merci, an hoore ma, min mbima courage quoi. Normal, ok, merci beaucoup. Ok, merci. Ah, min jeehi, min tourni, min gaddi kadi, bon, artiste ganduɗa hoore ma, bon, o monti, o waɗi ko, o waɗi ɗo jeygol quoi. Ah, depuis on ɗon, ɗo gummiɗa, ɗo gummiɗa? Min gummimi ko wuro no wiye Toulel Keɗele, côté de Daara Halayɓe, wuro Alhaji Mamadou Moussa Ly. Dans la région de Saint-Louis, quoi. Si, si, région de Matam, région de Podor. Ah, non, région de Saint-Louis, région de département de Podor. Effectivement, quoi. Donc, aɗa ummi Saint-Louis walla ummi Saint-Louis ne keewi de. Non, min mi umma e Saint-Louis, min ko Daara Halayɓe ummi. Même ko nder région de Saint-Louis, quoi. Région de goto, région de goto. Région de Saint-Louis, ɗum tagi en gaddo ko vraiment. Voilà. Yama taw wona affaire oɗo adduno min ni, mais minen ko invitation Iba men adduno min ɗo. Kanko invite no min radio télé Fulɓe. Min cuwano jooɗade taw, mais o wi kam yo mar mi hawra e oɗo programme, vraiment wonni e men weltare. Kadi ko neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo daraniɗo leñol ngol. Surtout e radio télé Fulɓe foof kala liggoɗoɗo hen. Kala ɓamtowo leñol ngol, ne golla e leñol ngol. Vraiment, vraiment, min ñaagono Allah o junnata balɗe moƴƴina battane. Par ce que ko ɗum tan wawi ɓamtude amen, ko ɗum tan wawi nawrude min yeeso. Jeeyaɓe gandanɗa hoore ma ne jogui talent ji, guitta ɗumen guila Fouta, gadda ɗumen, nanna ɗum e Sénégal, nder Dakar, aɗa hollira ɗumen. Vraiment wonni am weltare. Nde narmi joni nde waɗi konko warima ka. Effectivement, c'est à magnifier quoi. Donc, vraiment min beltima. Anne hoore ma mi anda inde ma, kono mi weltanima ma no feewi. Monsieur Lam Balo, mi weltanima ma no feewi, par ce que hay ɗum ɗo ko mbatton ɗo ko, ko hunde wonde fayida, vraiment, ko hunde wonde fayida. Mais on ina aussi mbiyon gayeji on jaa mbaɗoya abonné page uji, par ce que, inchallah, voilà, so jii minen min darima ɗo, wona haydara. Donc, eɗen, no ɓe mbini rek, enen ne Fulɓe, ɓiɓɓe Fulɓe, eɗen mbaɗa erango. Nde mballiten e leñol men doole. Nde tawnoo sen mballi kamɓe liggotooɓe ɓee ɗo, en mbaɗi abonné, on mbaɗi ɓe fof tan, on mballi leñol ngol fof. Nde tawnoo kamɓe ndokkata leñol ngol doole, sen mballi ɓe tan, en mballi fof. Njehee page uji maɓɓe, mbaɗon abonné, mbaɗon partagé, mbaɗon ko poɗɗon waɗde heen fof. So artii tan artata ko e men. Vraiment min mbeltiima no feewi, vraiment. Weltiima aussi annene quoi. Courage, courage, ça va aller quoi. Merci, merci beaucoup. Weltaare, mon frère. Merci, jaaraama. Ok, merci beaucoup. Ok, a jaaraama. O ko frère men, kañum ne wiyee ko Alves. Alves. L'homme de Bodé Law. L'homme de Bodé Law. L'homme de Bodé Law quoi. Oui. A salminaama, mon frère. Ah, mi salmitiima. Holno njiiruɗaa compétition o quoi? So wonaa weltaare rek. Min ngonaa heewɓe haala sa, mais ko weltaare. Sa weltiima tan a dañat ko kaalɗaa. Min njetta Allah kadi, min njetta baɗɗo sabu haa nde denndaangal men ɗo dal. Min ñaagoto yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina batte makko. Vraiment weeɓaani quoi. So a yii Diallo Musique ummiima Fouta, ko sababu Iba men addi mo ɗo. Eyyi, ɗum noon kadi o hawre ɗum ɗo kadi, o yiɓaɗo on waɗani mo teddungal, kanko on il faut rutti teddungal ngal. Vraiment o ara kanko on o tawtore ɗum ɗo, haydara ustantamo mo, parce que ene adda connaissance hakkunde makko e banndiraaɓe ɓe, ɓeydo anndude mo. Mais min njiɗi kadi dokkon mo doole, parce que onon dokkata amen doole hannde quoi. So tawi on puusi amen tan, mamin njetta ɗo min poti yettaade to. Inchallah, minen, momin jaggu ɗo min jaggar ɗo, jaggon jaggoron ɗo, inchallah rabbi. Mbaɗon abonné, mbaɗon partagé Diallo Musique, omo waɗa TikTok, omo jogii compte YouTube. Effectivement. Mballon mo toon, mballon mo e doole quoi. Aussi onon kay min njiɗi anndude page mon, pour so min njiɗi yiide moɗon min mbaawa naatde toon, mbaɗa mon abonné. Anen aussi a salminaama, a weltanaama no feewi, no feewi. Jaaraama, jaaraama, ok, merci beaucoup. Artiste depuis holton? E le nom c'est comment? Yacine Lakke. Réseau de Matam. Wuro Ablaye Laye Mbumen. Laye Mbumen, ouais. Sama CC. E Laye Mbum, mbaɗon ɗo darde Lassine Lakkenaajo quoi. Wulla Toura hela eke jeeɗiɗi rapide. Effectivement quoi. Donc, holno mbaɗirɗa préparé? Je pense que aɗa jeeya e compétition. Compétition. Holno mbaɗirɗa préparé compétition? Mi ari rek. Ɗo noon hay gooto woto ar pour jooɗaade, hay gooto woto ar pour nawde. C'est juste ko Allah hokkata. Kadi ko hollitde hoore mum tan geɗe ɗe quoi. Ko Allah anndi jogiiɗo, Allah anndi kokketeeɗo, mais ko hollitde hoore mum. Kadi ɗum ene moƴƴa men enen fulɓe. So min keɓatno ɗum ɗo, ñam fof wonatno. Eyyi, so min keɓatno, wona ñam fof wonatno, billahi. Parce que ɗum moƴƴa ya men kadi. Hay gooto woto yiiru wonde so joƴƴinaama tan, ko jinnga. Ma so joƴƴinaama tan fotaani jooɗaade. Non, non. Ɗum ɗo aɗa waawi heɓde point, aɗa waawi heɓde fof, mais ko Allah nawata, Allah joƴƴinata. Wadde compétir koye laawol artiste jeyaa quoi. Joomum foti yaade waɗoya mbapat, waɗa testé, annda point ngaji mum faible, annda point ngaji mum fort, waawa haɓeede, waawa jogaade jimmo fulla e fayidaagal quoi. Donc yiɗde waɗde mon tan, wiide mon tan courage. Compétition weeɓaani. Je pense que première fois won ɗo. Première fois ngol ɗo waɗi. Courage, ça va aller, inchallahu rabbi. Kadi weltiima onon, weltiima Iba men, weltiima fof. Merci beaucoup. A jaaraama no feewi. Merci beaucoup quoi. Ko yiɗde wiide wa wuro mon. Salmini Yacine Lakke. E ko tarni ɗum. Yo ɓe ngar, ɓe ngar ma, ɓe mbaɗ ma soutenir quoi. Inchallah. Ngar mbaɗ ma soutenir. Allah anndi. Mais ngol ɗo to min ɓenni ɗo. Non, wi min daga jaw final. Ngol ɗo to min ɓenni ɗo. Ko arata ko ma yimɓe njiɗo lattula hela fof. Ah. Inchallahu rabbi. Donc, courage, mon frère. Ok, merci beaucoup. Ok. Eke Jeɗmi Rap Jeune, eke Rono Bamu, Rono Babi Rap Jeune, big up. Respect, respect, hein. On est là, min dardi ɗo e Waalo Waalo. From Kazak Nord. Drap Gogo. Lambalo. On mbayraama, j'espère ko ɗon e jam quoi. Non, tranquille. Le nom pour gars ji ngannda ko holi kañum. Baba Les, Baba Les le Mara from Darab Gonga. Le nom, brother. Yeah, picture le Mara from Darab Gonga. Bon, so mi yii Darab Gonga, mi yiya hip hop quoi. So mi yii Darab Gonga, mi yiya, xam nga. Meeɗa weɓde, meeɗa weɓde. Donc je pense wona première fois waɗde compétir. On ndewino Flow Up. Hannde oɗon ngarti ɗo e kanko jeyi Diba men quoi. Voilà, je pense onon haydara fotaani hawde mon ɗo quoi. Hay gooto wiyata min. Donc holno mbaɗirɗon préparé, hol préparation mon, holno ardi, holno yaari quoi, surtout gila mbaɗen on sélectionné rek? Yeah, kam ko noon rek, aɗa anndi hip hop affaire o kam ko heen tan wona quoi, comme toujours, hein. Bon, nous moom, on est toujours prêt. Sur ce, bon, préparation amen kam, c'était pas facile. Bon, c'est vrai que min ngonano les mêmes lieux, mais de toute façon, min essayi kam ha no min mbaɗi rejoindre, minen ɗiɗo min mbaɗi des jours de min mbawi waddu répété nice quoi. Te ɗum kadi mbeɗa anndi ene namdi ɗum, beaucoup de répétition et tout ça. Te wonko janngin min kadi ko heewi batte compétition ji, parce que heewi ko min jeeyi participare compétition ngaji mbaɗi ni, bon, te ko noon rek quoi, inchallah, affaire o ko nekk ci rek, wonde heen rek. Nekk ci, lekk ci quoi. Waaw, kese. Ma brother, bon, holto njiiɗon koye mon e oɗo compétition quoi? Oui, compétition moom, min njii heen tan ko weltaare quoi, e tamit e connaissance. Parce que minen tagi amen naatde e ɗiɗo affaire fof, ko ɓeydude connaissance, e wonde waɗde découvrir affaire aji keewɗi quoi. Parce que sa ƴeewi diwan mo min ngono, c'est tellement enclavé. Donc pour sa yiɗi rap, il faut njalta. Parce que eɗen nganndi rap o ko waɗa capitalisé quoi. Te eɗen nganndi kadi ko Dakar, n'est-ce pas? Il faut ngara, mbaɗa recherche, mbaɗa prouvé. Il y a talent partout. Nane diwanuji fof. Diwan Fouta, partout, kala to mbaɗa yaada taw toon haa ngaa. Heddi tan ko yimɓe kollira, mbaɗa heen himmitaare, kollira affaire aji ma quoi. Fof to ene moƴƴi quoi. No min mbaɗiri, no min njiiri, min mbaɗi heen inscrire. Donc, min ngonnani ni, après goo ko woni waɗde préparé, amin kaalda quoi. Minen bon ko amin nanndiri quoi. Donc, je pense que onon kam, bon, on ɓenni pour demi-finale. Direct demi-finale quoi. Donc, parce que destination finale, ngaren tawen toon, kawren toon, ƴetton ɗum no won. Je pense bien, walla? Ah oui, no waawi wonde de. Non, mbiyen wona, mbiyen waawi wonde. Ene wona, ene wona. Mbiyen noon, kala garɗo wiyata kene wona. Mbiyen ene wona, ko onon jeeyi ɗum. Ene wona wadde. Ene wona? Donc, min paadi mon toon quoi. Inchallah. Donc, courage. Ça va aller, hein. Inchallah. Yeah, yeah, en ngari haa en njettiima ɗo e nder Rap Pulaar Innovation, comme d'hab, no keewɗen waɗde ni, en tourni. En njii artiste aji, en kaalde certains invités. Haa en njettiima to Iba Men, l'enfant chéri de Fouta. Eɗen mbiya mo rek félicitation, eɗen mbiya mo courage surtout. Donc, bonne chance. Parce que jaggi o wonaa affaire beeɓɗo, ko affaire muusɗo, mais eɗen njii darnde makko, en njii doole makko, en njii kala ko waawi jogaade pour waɗde heen. Donc, hokkude mo rendez-vous, inchallah, le 23 novembre pour poule B o, ngaren, mbaɗen soutenir Rap Pulaar, mbaɗen soutenir koye men, nawen ɗum yeeso. Respect, respect, Lambal, Lamɗo Lamaɗo, e nder Rap Pulaar Innovation. Respect, my brother. Baba Galle, l'enfant chéri de Medina Gounass. Et respect à Diarra Sa, respect à toute l'équipe, ok. On mbaɗaama keɓe, merci encore une fois. Merci beaucoup.